goɗɗo riima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en a wodete o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri leelani buuɗalirmede feere feeña windere so buuɗalirmede feeri feeñjay ɓatake bindaɗo mawbare 12 colte hitande ujunne 219 musidɓe tedduɓe ɓatake men hande faati koye carika gonka men carika rendo men carika oɗo saaha mo gonɗen musidɓe teddude tawno yewtere so yewtama naate noppi yaata ha to ɓerɗe ceeɗa cigga ƴeewa ko naftorte ko naftoro ko naftortaki ko ɗacce ko ɗum woni ko jiɗɗen enen kala gonen e mbadi peewal musidɓe tedduɓe carika men hande faati koye leñol men leñol fulɓe saabu eɗen teski mawbare yewtude dow to nde en gaddinɗo yewtere ko faate banggue dabare e kono kadi alhamdulillah sen ji en garani yontere yewtunɗo nde eɗen jagguno kono kadi en dewindima leppi kewɗi ndeysan dañɓe hen caɗele mawɗe no feewi tumani takkani kalani inde hay goto kono moni kala haali ko tawi e mum ko waɗa e mum eno wayi eno waati ɗum noon firti tan ko musidɓe tedduɓe eɗen mbasiyi duɗe men dente men jumaji men jamaji men dinguire men rendoji men pottitte men yangueji men indeli men tinnoɗen ñingen dabare ñingen dabroɓeɓe so tawi kadi en gandiɓe ñingen dabare ñingen dabroɓeɓe ganden dabraten ko leñol men dabrodirten koye koye men hay haalde neɗɗo haala bonka e yitere bonde e haalde mum haala bonka ko dabare ɗum noon musidɓe tedduɓe neɗɗo rungtone yaaha aɗa haala mum haala bonka neɗɗo maaya joɗɗa aɗa haalta mum haala bonka aɗa ñaama tew mum Allah haɗi en ko dabare nde tawno moni kala men wonko battinta e tew mum hayso fiyaka caggal ko hunuko e yitere fiira ɗum noon musidɓe tedduɓe ñingen golle bonɗe ɗe ñingen golle bonɗe batteɗe e leñol ngol hayso tawi woni won leƴƴi goɗɗi ne dabra haaji men ala hen enen kaldaten koye leñol men kalten ko ɗemgal men jiɗɗen ko yo en mbaylo jiɗɗen ko yo en dat jiɗɗen ko yo en mbano ararayi e nder windere nde holko saabi hande gartirɗen nde ɗo toɓɓere eɗen gandi hanki fulɓe ko ñawdotoɓe ɓiɗɗo pullo ñawdo ha wiya kak yaha ruggoya felle ha cuurki ruppito taw kañumne dari ndaron hanki ɓiɓɓe fulɓe ittaɓe nder rendoji meɗen nawa to leydi France ngam felloyde guerre mondial hakkude France e Allemagne holko ɓe mbiyanno ɓalejo mayeta wona ɓalejo mayeta waɗi noon ko hewɓe e mamiraɓe men enen jaaduno ko wiyete gilet hande so tawi tubak fewni gilet baal eɗen gandi ko enen gadi fewnude gilet ji saabu hanki mbatten ko wutte jamdi holko woni wutte jamdi ko bagui danejo tal winde waɗe gande men ɓornoɗa gonɗo kilométre banggue ma ñaamo banggue ma nano yeeso ma e caggal ma kural fiɗata ɗum waɗi hanki koninkoɓe leydi Allemagne pella ha cuurki ruppito gummoɗa jaaha bolol maɗa mboɗo joguino hen mamiraɗo goto kan hano ndulmaji dembe
tani kenane keɗi ko kalanmi ko histoire o ne yaaji so allahu lamɗo jaaɓi ma meeɗa addandon histoire makko pelloynoɗo jihad on e mamam jibiɗo baba mon jiidi yumma goto ɗum nan musidɓe tedduɓe ken ñawdotonoɓe hanki daron hande piile bonɗe batteɗe e men holko saabi belsidiɗen ɗeɗo ñawdorde gabbirɗen e dabare ngam jawdi aduna ngam yidde tinede aduna ngam yidde homtude hoore mum e aduna ma dahmitta ko aduna ma dañata jaam aduna ma dañata haydara so wona wadde jaam e moƴƴere musidɓe tedduɓe tayinen dabare ɓeyden ñawdorde ganden leñolngol ne waɗi gudde ɗe ko enen mbaɗi ɗum kono kadi ko enen paggi ɓen añɓe enen dokkiɓe laabi nadde e ɓerɗe men ɓe gareɓe kalka en ɗo gonɗen kala eɗen mbare enen fulɓe jamma e ñalawma hono no musidɗo men o wino balliterten hande ko windude nate eɗen mbaɗa hen dese en mbarama en koynama en piyama ɓen waroɓe en ne koyna en ne piya en meeɗa wadde seppoji meeɗa wadde ɗum ha hande nana jogui fetelaji mumen ene bomba en mi hokka ɗo hen yeru goto hanki nde jamanu moƴƴi ko fulɓe tambino mecce windere ɓe mbaɗi kinde e mabɓe ha moni kala wawa ngarɗinde hunde mi hokka ɗo yeru suyan Pierre Balmar oɗen gandi ɓe ko fewnoɓe costume aji hakkude France e Italie kala ko neɗɗo fewnata ko ɗum rokkirte inde mum enenne to men ga kala ko neɗɗo me fewnanno kala ko pullo fewnanno e men ko ɗum rokkirte inde mum wona nden hinde ande harmani hinde wonde nde wona nden hinde ene nuski e yeeso hinde wonde nde wona nden hinde ene jasna e hinde wonde nde ala so tawi on jeehi to waɗeɓe fewnoɓe laaɗe diwoje ene jogui no mbiyete ayi ko wayno lawɓe ene jogui to no mbiyete serpence en ene jogui no mbiyete goto e mabɓe kala ene jogui ko fewnata wayluɓe mabɓe ne jogui no mbiyete ɗum noon ganden hanki wayluɓe men ɓe kamɓe pewnanno kala sifa mbangu kala sifa fetel lowa tuppa kala sifa jaasi kala sifa laaɓi so tawi hande ɗum yolbinama accama hesɗitinaka beelen yaata kesamago guuriten koye faggudu holko saabi cuɓiɗen ɗum mi rokkonɗo henno yeru soɗen teskiɗeɗe dumunnaji kala laamu leydi Mali ha tenti e Bamako Salif Tarawale ko général teni kadi ko jagorɗo woni ministre kalfinaɗo nden kay kisal ɓiɓɓe malinaɓe oɗon gandi Bamako waɗi wargoji cattuɗi ɗiɗo dumunnaji kala o wi ma o ɓeydu nden ka e kisal e nder Bamako o yaltini koninkoɓe yonɓe oɗon ketto e jayideli ɓeɗo henna balɗe kene wona joni balɗe ɗiɗi walla ñalawma hecciyanke o e legal biyetegala ngappa kuru taw ganduɗa ko dadiɓe commissariat mo mari ba kuro e gardugol Ibrahima Kebe taw kadi ganduɗa ko colonel Bocara Bertin ko on teeɓi deuxiéme almami ɗimmo biteɗo Hamma Diara almami ɗimmo biteɗo Hamma Diara tawaɗo e ndera gollorgal mum ene fewna fetelaji pistolet ji tokiseji artisanal eɗen gandi e nder leydi Mali to noroto ɓeɗo witeɓe wat boniɓe ɓe mbiyeten pelle ceɓɓitiɗe eɗen gandi ɓe ngala bomboje taw ko bomboje ɗe waɗe ɓe pewnata ɓe jogui ko bomboje artisanal ɓe pewnata ko bomboje hono no Irak naɓe pewniranno bomboje gam halkude yoga e werlaji Amérique naɓe oɗon gandi kalten ko hanki enen ala ko donkuɗen fewnude pewnanno ko bomboje artisanal ko ɗum woni ko mbatta e autoji walla ɓe pewna minuji taw ko artisanal ɓe ubba e laabi so auto rewi ɗon tan fetta fettide hen halka eɗen gandi ɗeɗo gueɗe ko gueɗe ɗe joguiɗen enen wayluɓe men joguino hay sakke men hanki pewnanno gueɗe kewɗe ala tigeron e meɗen hanki ko wayno mabum men pop ko ɗon fuɗɗorno kono en joñ ɗaccuɗen hande noon leñolngol yolbi waɗi gudde heddi hoddi men e pewne eɗen gaddoya ko enen cohli bona kamɓe cohli en
enen sen mbiyani mbiɗen eɗen jogui tew e kosam holto woni hande en jii hande vitali uji ɗi hande hol ɗemgal jeynowal ɗum hol ɗemgal hande kaalowal ɗum hol ɗemgal jeeyowal ɗum hol ɗemgal hande gaddowal ɗum aha wora punten koye men musidɓe tedduɓe joni noon oɗo almami kene foto wonde fetilaji kewɗi keftama e galle makko ko actualité kala ko kalɗen ɗo henna ko actualité en pepinta ko haydara Mali Actu so jehima on jiita oɗo histoire o fewnata ko fetilaji kanko yeyata hewɓe teni sahiseɓe hewɓe nangaɓe kolliti codata ko ɗin fetilaji par ce que teni kadi tawra kadi ko kayit fenade fof kayit omo fewna fetilaji taw ko fof kayit o tawra kayit o laamu sifani ɗum ndeke musidɓe tedduɓe eɗen permi guite men eɗen kalke eɗen mbare holko saabi cuɓiɗen haalde ñawdorɗe mbiɗen yo gustu dabare cuɓiɗen haalde ñawdorɗe ndaare oɗo histoire way hersinade ñande aset subaka law ko actualité ma on kettoɗum e journal inchallah subaka law samedi sanga 5 heures subaka ndeɗo henna fedde e gardugol biteɗo Mamma Dembélé e taw kadi ganduɗa chef de colongo ene tawe nder leydi Mali biteɗo Seyni Diara jayde leydi Mali yaltin ɗum o kettoɗen no moƴƴi tafi fedde nde ne rendini e fulɓe e bella hawsa e bambara ɓe ndende fedde yontere yawtun dowoto nde o wi haramen gasani kono noon gande wona e fulɓe tan min kaɓata kettoɗen moƴƴi teni fedde makko nde ene rendini fulɓe ene rendini bella ne rendini hawsaji ne rendini bambarankoɓe kene fotonde autoji jeeɗiɗi e capanɗe nayyi moto kettoɗen moƴƴi autoji jeeɗiɗi e capanɗe nayyi moto musidɓe tedduɓe giwi toon to kalango subaka law sanga 5 heures ɓe gari haaɓe jetti wuuro wiyetego kaboy ne tawe Saramasina ɓe jani koye wuuro wañoɓe taw ko doso en kettoɗen no moƴƴi ɓe jani koye wuuro wañoɓe doso en ene wiiri jayde Mali Actu wañoɓe ɗanori ko yitere wotere ene ɗamini e kala saaha ma janguji mbaɗi mumen ndeke wañoɓe tini garangal mabɓe mbaɗi pitti mumen ulle mabɓe kure condi mbare mabɓe yimɓe 15 kettoɗen moƴƴi kamɓe wañoɓe yanaɓe ɓe hay neɗɗo goto mayani goto mayi hen ko debbo onne kadi ko bal perdi woni kural pellal ngal taw fayani hay goto yani muɗum maayi holko waɗi ɗum wona ñawdade ndeke alhamdulillah so tawi ɓeɗo wañoɓe bamrankoɓe ɓuuri fulɓe ñawdade ha ganduɗa kalɓe perɓodiral waɗi kewani mayde ko enen tan tahlete enen mbarete eɗen dutte dabare gam yidde dañde jawdi aduna yidde hoynude kaari e kaari o musidɓe teddu holto teddungal men woni kala ko kalɗen ɗo ko actualité musidɓe tedduɓe kettoɗon mi arta e mon joni a jarama gorko mo Kanel Sada Ba golle ma jooɗi peewi saabu hanki so tawi kolli koɗama jamre ɓe ne kewi wadde golle mantiniɗe no fewi ha wona seeɗa kono hande e kolli koɗama kottama yimɓe miijoto ko rewɓe miijo jamanuji ɗi jimanno gilli natti miijade hanki mamiraɓe men ɗo koɗɗen musidɓe tedduɓe tagui en hande mahade ndi leydi jooɗiɗen ko ƴiƴam mamiraɓe rufde ɓe kaɓa ha wuli diaw soɗon teski ko wayno Teŋelle Ba en walla mbiyen Koli Teŋelle en ha yetti Nima en ha yetti Samba Guelajeji ha yetti Konko Bou Moussa en ha yetti Samba Guelajeji ha yetti Souleymani Baal ha yettiɓe kala e nder jokli fulɓe kala noon ala kala ɗo pundi rukani kono kadi hande leyɗele men ɗe so eɗen gayna jawdi men hakkude jeeri e waalo e so eɗen ndema jeeri ndemen waalo so tawi kadi woni eɗen dongna werlaji men eɗen ma hakkuɓeji men eɗen ndesa rewɓe men eɗen jibina ɓiɓɓe men jetten jomiraɗo duwonɗen ɓeɗo mamiraɓe hanki ɓe ƴiƴam men rufi ha mbawi hande rokkuɗen fartaŋe wurde gurdam moƴƴam tawi ɓittaka en paaɗaka musidɓe tedduɓe kono kadi woto jejjiten
aha aɓe jaɓi Allah kono kadi aɓe kooli ñawdorde maɓɓe sabu so wiyama hanki jamre men ko waynama sampoli len woɗɓe e woɗɓe hanki so tawi piyama laaɓe natta teni kadi wonko ceediɗen hen e sabu en goni wuuro wiyetengo Bakel e saaha événement Mauritanie Sénégal wonko jiiɗen ononne kadi wonko jiiɗon wona nande ko jiiɗe nde kadi en gandi ñawdorde ne goodi woni ko woodani ko poɗɗen elminde ko dabare gilɗe naate leñol men bonni ndaran oɗo histoire mo kalmi ɗo henna e Seyni Diara kan woni chef de colongo woni gardiɗo armée o hakkude fulɓe Bella e Hausa e Bambara otoji jeeɗiɗi motoji 50 moto e otoji ɗi pop kefta ha laaɓi keftoɗen moƴƴi otoji ɗi pop kefta ha laaɓi 15 e mabɓe mbara ayi motoje 30 moto tetta ko motoje keddiɗe dañi ɓoccitaɗen dogi musibite ɗum noon firti tan kamɓe dozo en ɓe koɓe hebliɓe koɓe ñawdiɓe ɓe gonda ko dabrodirde ɓe gonda ko jawdi aduna ɓe gonda ko dandude ƴiƴam pittali mabɓe e ƴiƴam ɓiɓɓe mabɓe rewɓe mabɓe dogani gam moltoyade rewɓe mabɓe dogani rewɓe mbaraka ɗum noon tinnoɗen no moƴƴi musidɓe tedduɓe tinnoɗen e koye men duttoɗen e ñawdade goppen dabare duttoɗen e mecce men moƴƴe ɗe joguinɗen hanki koccen kayitaji moƴƴi mbawen fewnude ndenen gurdam men en kaalin ɗo hen no mbiɗen hande ko ɓurɗen teskade nder rendoji fulɓe hande gara e galle pullo donc ka dañde hay laaɓi ko kirsirɗa guertogal maɗa tawat haɗon ko laaɓi ŋerƴuki haako ha tampi laaɓi baccuki yaboyi ha tampi ay laaɓi ki ganduɗa ki ala koki nafata so wona hakkude haako e yaboyi so tawi a yiiɗi warde guertogal mi haalani dammolde mbimi ko guertogal ko kiin laaɓi nangata belnoya googa walluɓoyɗa galle karen laaɓi musidɓe tedduɓe galle no woruno ala hay jambere wonta koma luɓoye ala hay jaasi wonta koma luɓoye so tawi hande neɗɗo yonti hirsude dammol mum ma luɓo laaɓi gorko ne foti jogade kaɗiri mum ha timma jogoɗa kayit ma celluɗo ka joom haqille aɗa selli aɗa selli jaaha laamu joɓa jogoɗa fetel jogoɗa laaɓi jogoɗa pop ndena ƴiƴam ma nde tawno neɗɗo kala ne foti rende hoore mum wonɗo koɗɗen en koddani e laamuji wonɗo koɗɗen koddiɗen koye sasiyeɓe kala ko neɗɗo ne waɗa yo ƴettu kayitol rewa e lawol wasa rewde e ko wona e lawol jogoɗa ha timma an baylo o woto yeebo meccal ma ngal ɗo nde tawno kanko tubago ko ɗo fuɗɗori ɗo kuɓɓata jeygue aɗa waɗa bifirde ɗo aɗa wifa aɗa wulna ndi jemde ndi wojja coy nanga martuyal ngal aɗa tappa hen ha seeɓa aɗa fewna ko ɗo fuɗɗori o dañi machine tan guttowo o dañi machine tappowo o dañi machine gogowo o dañi machine pewnowo fewna yalta o fompo o waɗay ɗum ɗo wona yeyde ɗum noon firti ko enenne so tawi nangtima hen en ɗaccani ɓo judde kala ma en dañan ɗum peeje nde tawno neɗɗo foof ɓamtorto koye sifa mo tawri ene ñeñal muɗum moni foof ɓamtorto koye ñeñal ngal tawi ene ñeñe gila hanki sa acci nangtoɗa e ñeñe janani a wawata fewni toon hay sa janggui duuɓi temedere kono noon ma waw dañde jawdi cooda toon ɗum noon musidɓe tedduɓe hande so tawi sakkeɓe men wona tan lohi e talki ko paɗe e sentiraji e kalbe ma won artisanal moƴƴo jaaduɗo e jamanu kala cohluɗo hunde ma sod toon noneɗo hande sodirte ngayi mehe e goɗɗum ni no wayno leydi en jiiha des commentaire jayde leydi Mali ko fate banggue ɓeɗo hen witeɓe mabouɓe sañoɓe taw ganduɗa ko hakkude bamarankoɓe e ɓeɗo henna hawsaji jeeyaɓe toon to Niger e ɓeɗo henna julaɓe wonɓe toon to leydi Côte d'Ivoire e ɓeɗo henna mi anda ko damso en wonɓe toon to leydi Ghana kamɓe ɓuuri en hande teddinde gude nde tawno hande en jeeyi leydi Côte d'Ivoire leydi Ghana Burkina Faso fanma Mali Niger en gandi hande lamɗo ko wudere waɗata sanguitare ha joni waɗata ha hande neɗɗo sen hurtoyo en rese walla ne jaɓɓe walla en waɗi wudere fof ne jogui ko haalata saabu kala garawol cañalngol sañdia e garol gongol en jogui o haalata ɗum ko gara ɗum ɗo ndeɗo wudere pour mbomri nde ko pour diwo ndeɗo wudere ko pour koɗo ndeɗo wudere ko pour lamɗo oɗo couleur ko ɗum o couleur ko ɗum
ha hande ni heddi hen te jiya hande ɓe mbaɗi mesiŋaji aɓe caña kono hande aɓe keddi e ɗeɗon gueɗe ko enen tan fulɓe goni e wasde gueɗe men holko saabi ɗum musidɓe tedduɓe eɗen mbasa gueɗe men demuɗe men ne guddito aɓe naata e men bonna en tinnoɗen no moƴƴi musidɓe tedduɓe guila en tardani eɗen guddira buuɗal yurmede ko fate bongal subaka bongal subaka ko inde nayere inde fulɓe ngam wiide ɗum kafe saabu eɗen gandi eɗen beltani musidɓe men addoyɓe kafe yoga e nokkuji ɓurɗi woddude e windere miiji micci dokki kafe ɗe dokkiri ɗum inde pulagu nde tawnala ko ɓuuri yodde e ngarɗude guddita biting ma binda yeeso ɗo beelel gawdi walla binda yeeso ɗo murtogal walla binda yeeso ɗo ndulum walla binda yeeso ɗo ɓokki walla binda yeeso ɗo hen ciiwa walla caaja walla pura walla wiige ala ko ɓuri ɗum yodde so wiyama so wiyama wiige holko firti wiige nagge wiige ne woodi so wiyama caaja holko firti mbewa caaja ne woodi so wiyama mbongu holko firti mbongu puccu mbongu ne woodi inniren ɗemgal men inniren boli men inniren pooɗe men inniren nayeɓe men inniren ɗum bitikaji men restaurant ji men ñamirɗi men gila Europe Amérique Asie Afrique kalɗo gonɗen inniren nokkuji men inde men ñamde nde inniren ɗum e ɗemgal men hay so tawi ko ñamde nde paggoyɗen mbatten ɗum e ɗemgal men sabu oɗon ndaara hande leydi Sénégal soɗon laara téléji ɗi so mbaɗa publicité ko wayno kerem ɓe gittat kerem ɓe gitta ɗemgal tubankiri ngal ɓe mbatta ɗemgal wolof ngal ko wayno seleng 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 ko woni ɗum seleng seleng ko ɗemgal mabɓe wona joni hande jogui keremaji biyete seleng seleng ene jogui hande bonbon ngaji ɗi mbatte ɗemgal mabɓe ene jogui hande ñamde wattande ɗemgal mabɓe ene jogui gueɗe kewɗe battaɗe hen ko ha jeyna ɗemgal ngal musidɓe tedduɓe guitta ambulance o tan mbaɗa kayitol maɗa masiŋaji ɗi gooni tappa binda inde ma ko ba hen gasi ɓenna yaaha saabu en jiyi hande hay leɗɗe men ɗe jaraten e ladde men ɓe guitti ɓe mbatti e ɗemgal mabɓe so jii hande ko wayno hande magasin uji mawɗi ha tenti ko wayno golorgal Valda ma on taw toon leɗɗe men kewɗe pewni mbatte ɗemgal mabɓe ɓe jeeya hay pharmacie ji mabɓe tawa hen leɗɗe men hanki ɗe pewnoɗen aɓe pewnir ɗum mbi ɗum médicament traditionnel kono ɓe mbaɗa hen kayitol ɓe binda hen guerre ɓe binda hen goɗɗum musidɓe teddu ɗum no firti ko eɗen taaya less taw en paamani ɗum noon radio ji men guitten FM o mbatten toɓɓe e M gasi pewnen ha feewa mbatten ɗum ɗemgal men ko haalte kelmendi ɗemɗe goɗɗe ho mbatten e ɗemgal men en donkata firde e ɗemgal men kala ko eɗen kaalen e ɗemgal men ay piren inɗe men mbaɗen ɗum e bitikaji men e restaurant ji men e auto ji men e ƴoguirde men e nokkuji men e forsuji men musidɓe tedduɓe beele Allah subahanahu wa taala walla en ko buuɗal yurmede eɗen mbawi hettade wasatama nafen nde tawno en mbasi gueɗe fina tawa en mbasi sippiro saabu hanki sippiro ene softinanno en rokka en coftal ɗo ganduɗen sagata ɓurɗo tidde so tawi wolde waɗi kam nawete so tawi wuyɓe gaare wuuro ɗen jaltata paddo hande sagata ɓe jogui ɓe ko buuñɓe sagata yaha ɓoyima koyngal ne muusa hoore ne muusa keeci ne muusa sagata ferguito yana koyngal heela yaɓɓay rigol daro jagga keeci wona e naɗade sagata mo wawa sippirede mo wawa dogde mo wawa haydara wawa piccel ngori wawa ŋayel wawa cawti caggal wawa cawti yeeso wawa baydi yagga holto paaɗen en mbari ɓalli eɗen moomo eɗen moyto eɗen cikka ɗum woni dewal Allah wona dewal Allah gonɗen koye warde ɓalli men ɗi saabu hay dewal Allah namdi ko tidde annabi sallallahu alaihi wasallam ko darade ha weeta hande holmen mbawɗa hande darade ha weeta en mbawa ndeki firti ko en mbaɗani sport mbaɗen sport hanki eɗen jogui sport guila e maaje ha e jeeri ha e partout worɓe gamat rewɓe gamat ŋayilaji mbaɗete yimɓe pijat fijirde mumen nde heddo e men ɓerɗe men ɗe wooda ko jiiɗi wooda ko gañi kono ɓerɗe jeewama en dittima bandiyagal mo jiiɗa kala nana jibini ko wonani lawol ndentoɗen no moƴƴi musidɓe tedduɓe Allah walla en gaare ganden Allah tagui leñol kala rokki ɗum culture
culture o kam renata neɗɗago so tawi on culture yantema a wonta dañ neɗɗago sabu hande ne culture fulɓe yalte men e naftuɗen dañe neɗɗago gontuɗen leƴƴi goɗɗi hanka eɗen paggo jikkuji goɗɗi eɗen paggo gueɗe goɗɗe e gadde men goɗɗum hande eɗen ñiŋa ɗum saabi ɗum ko accude en ko men duttuɗen e ko men musidɓe tedduɓe guila en jenggani ko musidɗo mon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen musibbam tedduɓe